kanko direct ko kanko e mayɗo on, imma ko kanko woni baaba mayɗo on, maa ko o ɓiɗɗo mayɗo on, maa ko o neene mayɗo on, maa ko tawi direct ɓee ɗo heedondirɗo e mayɗo on direct, oo ɗo ɗalegol few hewtataa ɓe fes. O wi, kal banina, wano ɓiɓɓe worɓe mayɗo on, wal banati, ma ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, wal aba'i, e baabiraaɓe ɓen, ɗum woni ben mayɗo on direct, ma soro mayɗo on, si tawi ben makko alaa ɗon. Wal ummahati, e yummiraaɓe mayɗo on, yumma makko, si yumma makko alaa, pati makko. Ko ɗum wasi o wi neeneeɓe. Ɗo anndaa on tigi heɓataa neeneeɓe buy. Kono si neene makko alaa ɗon, si pati makko no ɗon, ɓee ɗo kadi naa faɗooɓe few. Wa man fi ma'nahum, e wonɓe e ma'na ɓee ɗo kadi, nannditayɓe e ɓee ɗo ɓen woni azzawju wa zawja, ko moodibbo debbo on, maa sonnaajo gorko mayɗo on. Ɓee ɗo, yani al abawani wal abna wa zawjan, neene e baaba, e ɓiɗɗo debbo maa ɓiɗɗo gorko, moodibbo debbo on maa ɓeyngu, ɓee ɗo ɓe ɗalataake few. Ɓee ɗo ronki heɓude o hara jawdi alaa fes. Si on tigi maayi o acca hay huunde, gooto heɓataa e fuy. Kono si naa ɗum ɓee ɗo alaa ɗaloowo ɓe. O wi, wa yalhaqu man adahum, ko wonaa ɓee ɗo non, ɗalegol no hewtoo ɓe. Wano neene gooto ɓe mayɗo on, baaba gooto, maa baaba gooto e makko, maa yumma gooto e makko, maa ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe, maa bappiraaɓe, neene gooto, baaba gooto, baaba, maa baaba gooto, baaba, maa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓee ɗo no waawi ɓe faɗa few. O wi ɗo, fabnul ibni, o wi ɓiɗɗo ɓiɗɗo, yahjubuhul ibnu, ɓiɗɗo on no wirna mo. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo, si ɓiɗɗo no woodi, ɓiɗɗo ɓiɗɗo heɓataa. O wi wal jaddu yahjubuhul abu, soro on, baaba no wirna mo. Baaba mayɗo on wirnay soro mayɗo on. Tawi tun goɗɗo no lombi hakkunde ma e mayɗo on, si on lombiiɗo ɗon no woodi, an a heɓataa. Sina ka ikhwalil ummi, ko ɗon ɓen tun ittintinna. Taaniraawo ronataa si tawi ɓiɗɗo no woodi. O wi, wal ikhwa mutlaqan yahjubuhum ibnu wa ibnuhu wa in safala aw safula. Siɓɓe mayɗo on, no ɓe ardi wo, no ɓe ardi. Woni kamɓe mayɗo on ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Woni ko ɓe baaba gooto tun, woni ko ɓe yumma gooto tun. Ko ɗum o wi mutlaqan. Ɓee ɗo, yahjubuhum, no wirna ɓe al ibnu, ɓiɗɗo mayɗo on, gorko. Wa ibnuhu, ma ɓiɗɗo on ɗon on, ɓiɗɗo ɓiɗɗo. Ani taaniraawo mayɗo on, gorko. Hara ko ɓiɗɗo makko gorko jibini on ɗon. Wa in safula, hay si yahoy ley. Ibnu ibnil ibni, ibnu ibnu ibnil ibni. Oɗo ɓe wirnay neene gootooɓe mayɗo on. Wal abu, e baaba, wal abu e baaba, yani baaba, o fotno wiide al ibnu wa ibnuhu wa in safula, naam. Wal abu e baabiraawo mayɗo on, baaba mayɗo on kadi direct, on ɗon kadi wirnay siɓɓe mayɗo on, no ɓe ardi wo, no ɓe ardi. O mi ko ɓe neene gooto, baaba gooto, ko ɓe baaba gooto tun, ko ɓe yumma gooto tun. Si baaba mayɗo no ɗon, ɓeeɗa memata few. Ko ɗum Rahbi wi, wa tasqutu al ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama rawina. Wa banul ikhwati yahjubuhum aba'uhum. Ɓiɓɓe siɗɗo mayɗo on, baabiraaɓe mum ɓe wirnay ɗum. Neene gooto mayɗo on, gorko. Si on no wuuri, ɓiɗɗo makko on ronata. Neɗɗo maaya, o acca neene gooto makko, baaba gooto. On neene gooto, baaba gooto makko no mari ɓiɓɓe worɓe. Ɓen ɓiɓɓe worɓe ɗon ronata, ɓe maɓɓe wirnay ɓe. Parce que ko on ɗon lombi hakkunde ɓiɓɓe makko ɓen e mayɗo on. Jooni kamɓe ko ɓe innata ko bappa ma baaba mawɗo. Si tawi noon ɓe maɓɓe no wuuri, ɓe inna min ko koto am, ma min ko miñan am. O wi, "Wa man yahjubuhum," "wa banul ikhwati yahjubuhum aba'uhum wa man yahjubuhum." O wi, ɓee ɗo ɓiɓɓe musiɗɗo mayɗo on, ben maɓɓe wirnay ɓe, wirnaynooɓe ben maɓɓe ɓen kadi wirnay ɓe. Ɗum ko hombo? Ko al abu wal ibnu, ma ibnul ibni. Si tawi jooni neɗɗo maayi, himo acci neene gooto e makko worɓe, himo marno ɓen no mari ɓiɓɓe. Kono neene gooto e makko ɓen maayino, lutti ɓiɓɓe neene gooto e makko ɓen. Si tawi kanko mayɗo on himo mari ɓiɗɗo gorko, ɓeeɗa ronata. Si himo mari baaba, ɓeeɗa ronata. Bal si mo mari hay soro, ɓen ɗo ronata. Wal jaddu wal ammu yahjubuhu banul ikhwati. La, wa man yahjubuhum, e wirnooɓe ɓen ɗon ɓen, wal jaddu. Wal jaddu, e soro on kadi, soro on wirna e ɓen ɗon. Soro, ko yeddondira, ko si o roniday e siɓɓe mayɗo on. Amma ɓiɓɓe siɗɗo mayɗo on, ɓen ɗon kan o wirnay ɓe few. Waɗi ɓen ɗon no woɗɗiti ɓuri mo. Wal ammu yahjubuhu banul ikhwati. Bappa mayɗo on, mutlaqan, woni ko neene gooto, baaba gooto ben makko, woni ko baaba gooto ben makko tun, no wirna mo banul ikhwati, ɓiɓɓe siɓɓe ɓen, yani siɓɓe ɓen, siɓɓe mayɗo on wirnay mo, hay ɓiɓɓe on ɗon, hay ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen wirnay mo. Mo maayi jooni no acci bappa, neene gooto, baaba gooto ben mum, no acci koto ma miñan, yumma gooto, koto makko wirnay bappa makko. Si koto makko wuura, kono koto makko no mari ɓiɗɗo gorko, hay on ɓiɗɗo gorko ɗon wirnay bappa makko. Ko on ɓiɗɗo ɗon ɓuri ɓattaade, ɓiɗɗo siɗɗo no ɓatti ɓuri bappa. Wa man yahjubuhum, e wirnayɓe ɓen ɗon ɓen kadi, wirnayɓe ɓiɓɓe siɗɗo on ɓen, wirnay bappa. Si tawi liɓayɗo koto ma on, on ɗon liɓete. On mi maana min baabi awla. Si tawi hay ɓurnoɗo ma doole on si ari, oɗa wirnay mo, an kan itti e sikke. Wabnul ammi yahjubuhu abuhu. Ɓiɗɗo bappa no wirna ɗum ben mum. Si neɗɗo maayi, mo acci bappa makko. Bappa makko no mari ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe bappa makko ɓen ronata mo. Bappa makko wirnay ɓe. Ay, ko bappa makko ɓe rewi, ɓe rewata si ɓe hewta. Bappa makko no lombi hakkunde makko kanko mayɗo on e ɓiɓɓe bappa makko ɓen. Wa man yahjubuhu, e wirnoowo kadi bappa on, kala wirnaynoɗo bappa, wirnay ɓiɓɓe bappa ɓen. En wii no jeyaa ko wirnata bappa, neene gootooɓe mayɗo on, ma ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen worɓe ɓen. Idan ɓen ɗon wirnay bappa, wirnay ɓiɓɓe bappa kadi. Wa banatul ibni yahjubuhunna alwahidu min dhukuri waladi sulbi. Banatul ibni, ɓiɓɓe, yani taaniraaɓe mayɗo on, rewɓe. Tawa ko ɓiɗɗo makko gorko jibini ɓe. Ɓen ɗon taaniraaɓe makko rewɓe, wirnay ɓe, ɗalay ɓe, ɓiɗɗo makko kanko mayɗo on gorko gooto si tawi no woodi. Neɗɗo jooni mo acci, mo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe. Ɓen ɓiɓɓe ɗiɗo, goɗɗo e ɓen ɗon jiido, no mari ɓiɓɓe rewɓe bus. On ɓiɗɗo makko gorko jiidiiɗo ɗon ɓiɓɓe rewɓe, on kanko o maaya, o attoo mo. O luttida jooni e ɓen taaniraaɓe makko jiwɓe, e o ɓiɗɗo makko gorko ɗa. Wi'en on ɗon jiidaaki. So ari maayugol kanko, o ɓiɗɗo makko gorko ɗa, o ɗalay ɓe taaniraaɓe makko jiwɓe. Ɓen ɗon heɓata. O wi, "Wal isnani fasaidan min banati as-sulbi, illa an yakuna ma'ahunna dhakarun fa yu'assibuhunna, fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya an fardi al-banati, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn." Jooni non, o wi ɓee ɗo taaniraaɓe makko jiwɓe. E wi si tawi o mari ɓiɗɗo gorko gooto, kanko may ɗo, on ɗon wirnay ɓe taaniraaɓe makko jiwɓe. Si tawi non ko ɓiɓɓe rewɓe o mari, ɓiɓɓe keeci, ɓe tawata ɓee ɗa ko yaaye wi'ata ɓe. Ɗon kadi si ɓe woni ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, ɓe wirnay taaniraaɓe ɓen. Ɓe heɓata hannde kadi. Sina hara ɓen taaniraaɓe jiwɓe, hiɓe wondi kadi e banndiraawo maɓɓe gorko, yani taaniraawo gorko kadi. Si tawi ko non, mayɗo on ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, ɓen ƴettay tataɓe ɗiɗi yaha. Ko lutti kon, haray ko ɓe taaniraaɓe worɓe e rewɓe ɗa woni e senndude. Kono haray no ɓe senndirta non, gorko, taaniraawo gorko on heɓay geɓe jiwɓe ɗiɗo. Ko ɗo on no ɓenta al akhul mubarak, siɗɗo waɗaaɗo barki. Ɓay si tawi no on gorko alaa, ɓe heɓataa no few. Jooni, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ɗa, ɓe ƴettay tataɓal, tataɓe ɗiɗi haa ɓe gayna. Lutte tataɓal gootal. Ngal tataɓal no honto ngal yahata? Ɓe hettita ngal kadi. Taaniraaɓe ɓen, ɓe heɓataa e huunde, ɓay ko ɓe rewɓe tun. Ko ɓe ɗuuɗi wono. Kono si goru ngootun no e maɓɓe, kun ɗon aasiboto kun, ƴettay ɓirtugol ngol, ɓeya non banndiraaɓe makkun on, ɓe jokka kun ton, ɓe senndoya, lizzakari mislu hazzil unsayayn. Oo ɗoo ko akh al mubarak. Wal akhawatu lil abi, banndiraaɓe baaba gootooɓe mayɗo on, yahjubuhunna, no wirna ɓe, ashaqiqu, seeko daaɗo, ɗum ko neene gooto, baaba gooto gorko mayɗo on. Mayɗo on, sino acci neene gooto, baaba gooto gorko, himo acci kadi baaba gootooɓe rewɓe, oɗa gorko o wirnay ɓe, ɓe heɓata, baaba gootooɓe rewɓe ɓe, banndiraaɓe rewɓe ɓe heɓata. Wa shaqiqatani fa akthar. Ko non kadi, si tawi mayɗo on no acci banndiraaɓe baaba gootooɓe, himo acci kadi banndiraaɓe neene gooto, baaba gootooɓe ɗiɗo. Ɓen ɗiɗo haa yeeso. Ɓen ɗon banndiraaɓe makko neene gooto, baaba gooto, wirnay ɓe ɗa baaba gooto, ɓe heɓata. Ɗon kadi, illa an yakuna ma'ahunna akhun li abin. Si na hara ɓe baaba gootooɓe, banndiraaɓe baaba gootooɓe, hino wondi e gorko kadi. Maana, e baaba gootoojo gorko mayɗo on. Si tawi on no toon, fa yu'assibuhunna, on ɗon aasibay ɓe, fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya an fardil akhawati al ashiqqa'i lizzakari mithlu hazzil unsayayni. On tumaati haray ko luttoy kon ɓaawo tataɓe ɗiɗi, ko banndiraaɓe neene gooto, baaba gooto ɓe ƴetti kon, ɗum ko tataɓal gooto haray lutti, ɗum ɗon haray wonana kamɓe baaba gooto ɓen, gorko on e rewɓe ɓen, ma worɓe ɓen e rewɓe ɓen, ɓe senda gorko ƴetta geɓe rewɓe ɗiɗo. Bi maana, oɗo kadi ko akhul mubarak, akhul mubarak. Ɓay si wona o arno, ɓeeɗa ɓe yanayno fes, kamɓe banndiraaɓe baaba gootooɓe ɓen. Wal akhawatu al ashiqqa'u yahjubuhunna al abu wal ibnu wa ibnuhu. E banndiraaɓe neene gooto, baaba gootooɓe, no wirna ɓe baaba mayɗo on, e ɓiɗɗo mayɗo on gorko, e taaniraawo mayɗo on gorko, hara ko ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko. Ko ɗo no wat, ɓay o wino toon ka ikhwa to, mutlaqan. Ɓen, ɓeɗo natori toon. Si tawi hay musidɓe mayɗo on, nene goto, baba goto makko, worɓe ɓen. Eni, ben makko wirnayɓe, ɓiɗɗo makko gorko wirnayɓe, itte sikke rewɓe ɓen kan. Ka, yani al ikhwa mutlaqan, ɗon foti ko akhawat, ma al akhawat, ashiqqa, li abin, li ummin, fof si baba no wodi ɓe ronata few. Wa tasqutu al ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama rawina. Wal jaddatu min ayyi jihatin kunna, patiraɓe ɓen, kala wo ka ɓe woniri, woni ko sengo nene, woni ko sengo baba, ɓeɗo kadi, bil ummi, sabu nene, nene no wirna ɓeɗo fuu. Si tawi nene no woodi, pati heɓata. Woni noon ko nene nene, woni ko nene baba. Yani, wa tasqutu al jaddatu min ayyi jihatin kunna bil ummi. Wa tasqutu al jaddatu allati min jihati al abi bihi. Wa tasqutu al jaddatu allati min jihati al abi bihi, ay bil abi. Si tawi neɗɗo maayi, mo acci ben makko, mo acci pati makko baba, ben makko e yumma ben makko. Wo ben makko wirnay yumma ben makko. Ɗo ka Malikiyankoɓe ko noon. Mi yeggiti Shafiyankoɓe ko honno ɓe yaari. Kono Hambaliyankoɓe kam ɓe inni la pati on ɗon hatta ɗon, ni ben mayɗo on wirnata yumma mum. Pati makko ƴettay geɓal ngal, on tumat noon, ben makko ƴettoya asibo ko lutti kon. Ka Hambaliyankoɓe. Malikankoɓe ni o, baba mayɗo on wirnay yumma mum. Ko ɗum waɗi kamɓe, ɗani patiraɓe tato no hawtita nde wotere ɓe rona. Ummul um, e ummul abi, e ummu abil abi. Ɓeɗo no arda, e fof maɓɓe aray ko ɓe kafa jeega ɓangal. O wi, "Wal mawlal mu'tigu yahjubuhu asabatu nasabi." Rinɗinɗo, mo o rinɗini on si attike mo mayde. Kono on no mari asibotoɓe, asibantoɓe hoore mum ka asko, ɓen ɗon ɓe wirnay kanko rinɗinɗo on haray o ronata. Sa rinɗini jiyaɗo ma, jiyaɗo ma on maayi no acci ɓiɗɗo gorko, tawa ko dimo, on non ɗalete a heɓata. Ko noon si mo acci baaba, aray a rinɗin ɗon a heɓata. Si mo acci nene goto, baaba goto jo gorko, an a heɓata. Si mo acci tanirawo gorko, a heɓata. Al asaba bi nafs, al asaba bi nafs, al abu, al jaddu, al ibnu, ibnul ibni, al akhu shaqiq, al akhu li abi, ibnu akhin shaqiqin, ibnu akhin li abi, al ammu shaqiq, al ammu li abi, ibnu ammin shaqiqin, ibnu ammin li abi. Ɓe ɗon asaba bin nafs. Si tawi kanko rinɗinaɗo, himo acci goto e ɓe gasayɗo ronde, haray rinɗinɗo mon kañum heɓata. O waɗi, asiborgol asko on, en ɗan ɗan ɓattodiral ngal ɓuri jogade doole edi asiborgol rinɗingol. Si tawi noon oɗo rinɗinaɗo, ko acci wona asibotoɓe, ko yeɗotoɓe. Ɗum haray kanko rinɗin ɗon yo aro habbo ɓen ɗon ɓe yeɗo ha ɓe gayna ko lutti kon o ɓirta. Si tawi a rinɗini joni jiyaɗo, on maayi attike ma, tawi no acci ɓiɗɗo debbo tum. Ko ya har habboɗa ɓiɗɗo debbo ƴetta feccere jawdi, ɓirta ko lutti kon. Si mo acci ɓiɗɗo debbo, himo acci kadi ɓeyngu. Ko ɓeyɗo tun o acci. Sa ari habbo, jawdi ndin ndi fecce pecce jeetati. Ɓeyngu makko ƴetta ɗon gokku. Jiwo makko ƴetta feccere ɗum nayi, woni pecce joyi. Lutti pecce tati, ɗen ɗon ɓirtaɗe. Kono si tawi mo acci ɓirtowo, an a ɓirtata, obligé ko gooto ɓirtata. Ɗo woni al hajbu bil isqati aw hajbu isqatin. Tangini tun ko ɗon e darade ko yande ko jour ouvrable. Idan ma'na muɗum ɗo kono foti e andude, si tawi ko asibotoɓe ɓe ari ronugol, tawi na sengo woto ɓe iwri, ɓe kafa geɓal. Ɗo ndaarete ko hombo ɓuri ɓattade mayɗo on. Ɓurɗo ɓattade o pottinay oya woɗɗuɗo. Joni ibnul akh, kañum e akh. Akh on ɓuri ɓattade. Mi mana kala hino mayɗo on no hakkunde ɗo. Hino ponji ɗi. Hino baaba. Hino soro. Hino ɓiɗɗo, hino ɓiɗɗo ɓiɗɗo. Soro ko e baaba rewata sewta mayɗo on. Ɓiɗɗo ɓiɗɗo ko e ɓiɗɗo on rewata sewta mayɗo on. Ɓiɗɗo nene goto mayɗo on. Ko e nene goto mayɗo on o rewata so hewta mayɗo on. Jam ɓeɗo fof, si ɓurɗo ɓattade on no ɗon, premier daira on, haray deuxième ɓaawo ton, ɓen ɗon ɓe heɓata. Ɗo ko ittintinnawo ko ikhwali ummi. Ko ikhwali ummi tun ƴaɓorta nene on, tawa nene on no woodi, kamɓe galle ɓe rona. Sina ɗum mo ƴaɓorta on sino ɗon, ko on woni pon on hakkunde ma e mayɗo on. Si on ɗon hino ɗon, an a heɓata. Ko si on ɗon ala, an kadi ara lontoɗamo. Kono a wata lontade goɗɗo himo ɗon. Ɗum noon ko qaida goɗɗo go. Joni noon, si ari ɓirtoɓe ɗiɗo, tawi le hay goto e maɓɓe faɗata, ko honno ɓe watta? Haray ɓurɗo lo'ude on ko yo yahoy ka farilla joni, yaho ka yeɗagol. Wano ɓiɗɗo mayɗo on e baaba mayɗo on. Ɓe ɗiɗo ɓe faɗata. Ɓay ɓe faɗata, ɓe watale ɓe fof ɓe ɓirta. Joni ko ɓiɗɗo on ɓuri jogade doole. Ɓiɗɗo on kanko o wona e ɓirtayɗo, baaba mayɗo on yaha e farilla, yaha ƴetta jeegaɓal. O ɗo ka hajbu hirman, ma hajbu isqatin, rono ɓen, ɓeni ko man yahjibu wa yuhjabu. Man yahjibu wala yuhjabu. Man yuhjabu wala yahjibu. Ko wirnayɗo, kañum wirnataake. Ɗum ko al aba'u wal abna'u. Ɓe wirnay, ɓe ɗalay goɗɗo, kono goɗɗo ɗalataɓe. Wa man yuhjabu wala yahjibu. E mo tawata kañum no ɗale, kono kañum wata ɗalde goɗɗo. Ɗum ko al ikhwa li um. Siɓɓe mayɗo on, tele, nene goto ɓe mayɗo on, kamɓe wata ɗalde goɗɗo. Tawa si ɓe ari goɗɗo ɓe ɓayi ɓeɗon ɗo o heɓata. Ɓe sottina kono ɓe ɗalata few. Kamɓe noon hiɓe ɗale. Hiɓe ɗale, kono ɓe ɗalata. No toon woɓɓe goo, ɓe ɗalata, ɓe ɗalataake. La yahjib wala yuhjab. Ɗum ko azawjan. Wiyataake ɓay ɓeyngu makko no ɗo kaari heɓata, ma ɓay moodi makko no ɗo kaari heɓata. Kamɓe goɗɗo ɗalata ɓe, kono ɓe mara kadi mo ɓe ɗala few. E baqiyatul warasa, rono ɓe luttuɓe ɓen, hiɓe ɗale wonde, hiɓe ɗala kadi kamɓe kadi woɓɓe goo. Ɗum wono al akh, wono ibnul akh, al am, ibnul am, ila akhir. Non, ardi ka tele hajbu hirmanin ɗo. Ko ɗalowo ɗala. Ɗalowo ɗale. E ɗalowo mo ɗalataake. E ɗaleteɗo mo ɗalata. Ɓe ɗon ɗaleteɗo mo ɗalata. Ɗum ko ikhwa lil um. Ɗalowo mo ɗalataake. Ɗum ko al abna wal aba. Hein? Ɗalataake, ɗalata. Ɗum ko azawjan. No ɗala wonde, no ɗale wonde. Ɗum ko luttuɓe ɓe. Mafhum? Torki Allah subhanahu wa ta'ala no faami en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko mo jaɓanen ko woni e gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin.